assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe Lewniyande Kabaruji agence presse Dine Gande Kese, on calminama e kuuɓal, en calmi dendagal gonɗo e ngal ɗo dental baɗangal barka e goten goppani en beltin kadi yimɓe foof. E tigui rigui hono no kaldirnoɗen ni ni woni dendagal hono info bannoɗen e joni joni kikiɗe ko ɓooyani ko eɗen jogui ɗo hande koɗo galle woni oɗo gorko pullo mo jogorɗen ɗo invide hande ni woni dendagal o yewtana en kadi namdodiren makko kadi e jewtiden makko. Holno wiyete oɗo gorko pullo wiyete ko Moussa Balla Deme. Moussa Balla Deme ko gorko pullo jeyaɗo e nder leydi Mali e wuuro no wiye Kuñakari. Kanko oɗo Moussa Balla Deme ni woni dendagal so tawi o haalama tan so siftinama tan yimɓe heɓen mbawima siftor holi Moussa Balla Deme. Moussa Balla Deme kadi ko foof min calminima min bismimama e dental meɗen biyetegal Lewniyande Kabaruji woni agence presse Dine Gande Kese. Ni woni dendagal hono dental ngal ni no jiiruɗa ni ko ngal uddagal ni woni hen ko admiji ɗi mbawi hen yewtude namdodiroɓe ma yewtude maɓɓe noon ni woni dendagal dottaka kono noon ko min o kaldowo e maɗa Daouda Diallo journaliste men goɗɗo nan ɗon Abdoulaye Alassane Anne Lewniyande Kabaruji ceerno men nan ɗon wiye ceerno Samba Ndour ni woni dendagal ceerno men kadi nan ɗon no wiye wonde Alpha Oumar Diop woni Cheikh Oumar Alpha Diop woni dendagal wiye Alimoul Fullani ni woni dendagal ko ɓeeɗo jogori yewtidde e maɗɗo e dental he ni woni dendagal mima bisimilla ma a ari e wuuro ma a ari e nokku ma a ari e dental ma premiére amen yewtere faade maɗa namdodirte to banggue ko faate haqqilantagal namdadema dewdewe maɗa ni woni dendagal kadi famodirde maɗa e dendagal woni gueɗe min nanan noon haale walla aɗa haala walla dendagal woɓɓe ne kaala an de aɗani ɗo hande ko an jogori yimɓe haalande ɗum ɗo holno yaari holno woori e holno woniri dendagal ko faate diine ma sernaɓe diine islam ɓe kadi ngar ni woni dendagal kadi mbawa gandanɗa hoorema kadi namdodirde maɗa tigui rigui Moussa Balla Deme a salminama a jarama gorko pullo mbo Kuñakari ne laaɓi holi Moussa Balla Deme ni woni dendagal oɗo Moussa Balla Deme woni soko pullo mo jeyeten e réseaux sociaux dendagal vidéo ji min jaltana haala wonde kañum de yalti ɗeɗo diine l'islam diine nelaɗo sallallahu alaihi wasallam naati e diine chrétianisme woni diine annabi Isa. Kanko oɗo Moussa Balla Deme en keɗinoma o jooji kewɗi ɗi o haalata wonde gandanɗa hoorema kanko de omo janggi Qur'an o omo janggi diine ɗe Makkatal Mukarram o woni toon laabi kewɗi kadi o hajjoji laabi kewɗi dendagal hono ko julɗo wasortono ni woni dendagal yaade Makka ni woni yaade Makka kadi hajjoya hayso ko gotol ngol weeɓani saka noon hajjoyde laabi kewɗi ka tawanani diine ni woni dendagal diine naɗo sa sallam o kadi kanko oɗo Moussa Balla Deme o ara o haalana en ni woni ne holi kanko dendagal holno waɗi kanko oɗo Moussa Balla holko waɗi hawo yalti ɗeɗo diine l'islam hawo naato e diine chrétianisme tawi ko ɗum ferguitande holto ɗum ferguita walla so tawi ɗum caɗele holto caɗele ɗe goni ni woni dendagal wawa men yewtande ɗum woni ni woni kanko oɗo Moussa Balla Fofana taw koye konngol makko ni woni dendagal directement ɗo e Lewniyande Kabaruji ɗo hay goto ñawetake ɗo goto fof namte ko yiyande muɗum haala yiyande muɗum responsabilité o kay muɗum woni ni woni dendagal bisimilla ma Moussa Balla ni woni gandanɗa hoorema Deme kalna minen holi an holi leydi ma holi wuuro maɗa woni gandanɗa hoorema to dewɗa ha jottiɗa gandanɗa hoorema Makkatal Mukarrama jangguɗa ha kajjoyɗa ni woni dendagal ha no diine l'islam ɗen jaltirɗa ɗum bisimilla maɗa. eyyi bandiraɓe wonɓe e ngallo dental barkingal fof mi salmini on kadi miɗi weltani on no fewi onon fof miɗi weltani on hayso ko to ɓuurimi weltanade ko Daouda ngati ko kanko adi awa yewtidde am kadi e hokkude kam jungo e fodde kam ha adda kam e ngallo dental eyyi mino mi wiyetemi ko Moussa nder galle amen miɗi wiye Bala yettore am ko Deme jibinami ko Mañamugu eyyi kadi min jooɗi ko Sirakoro Megitana ngallo leegal ngal ɓatti ko aéroport gonɗo Sénou to Bamako ɗo wuuro am wiyete ko Kuñakari hedde Kayi sa yettima wuuro ene wiye Sandré eyyi sa yettima toon tan hankkadin hakkunde ma e Kuñakari eyyi ko heddi ko diwata kiloji 80. babam wiyete ko Mahi Deme nenam wiyete ko Dieynaba Tall eyyi mino Moussa Deme mi jangi Alqur'ana mi fuɗɗorima alluwal to wuuro wiyetengo Hoore Ñiiwa caggal muɗum kadi mi jangi Qur'ana to wuuro Sebbe hedde Banamba
wuro ngon ne wiye Touba eyi ko toon dursimi qur'ana o immade fatiha e baqara ha yetti suratu nas eyi so mi joɗima mi ammiri ataye am te ashura mi joɗima eyi miɗo wawi fuɗɗade qur'ana o fatiha e baqara ha yettoɓe rabbin nas eyi taw mi telɓan taw mi yejjitan taw kadi mi saggan eyi ɗum wona doole am eyi ɗum ko moƴƴere jomiraɗo o eyi caggal ɗum kadi mi janngoyi kadi madrasa biyeteɗo madrasatu qira'atul qur'an ene e legal wiyetengo Jañigila janngimi tan ko classe uji 6 caggal muɗum kadi mi janngi e madrasa goɗɗo ne wiye Manar addinil islami on woni ko Sogoninko eyi toon janngimi toon ko marhala biyeteɗo i'dadiya immade classe 7 ha yetto 9 directeur am wiyeteno toon ko Souleymane Keita caggal muɗum kadi mi janngoyi marhala sanuwiya ɗum woni immade classe uji 10 ha yettoyo 12 legal wiyetengo Badala Bougou madrasa o wiyete ko Naharu Joliba al islami e directeur mum on wiyete ko Zakaria Kansay caggal muɗum mi janngoyi seeɗa to Mauritanie to e centre mawɗo goto ne wiye Markaz Takwin al Ulama kono mi ɓoyan toon no feewi caggal muɗum kadi mi yilima seeɗa mi yeehi Nigéria mi yeehi Sénégal mi yeehi Guinée Bissau e caggal ɗum fof islam o to telli to mi yeehi toon Makkatul Mukarrama mi janngi toon e université biyeteɗo Aljami'atul Islamiyatu bil Madinatil Munawwara eyi joni noon on nani am kabaruji kewɗi woɓɓe mi komi julɗo woɓɓe kadi mi komi chrétien woɓɓe kadi mi komi kamit woɓɓe kadi mi komi kefero woɓɓe kadi mi komi kangaɗo on nani ko heewi kono onon koyemon on jiiɗi narude kam min hoore am mi ara ɗo mi haalna on hunuko e nofuru hande noon awa affaire nde no woori ni e version am minnene kodi ɗum weeli kam no feewi ngati ndiyam jaltuɗam e hunuko lingu ngu ko ɗam ɗon ɓuri ɓuuɓde eyi bamarankoɓe mbiyata men dañi men tigillaɗi eyi joom hunde nde kanko hoore makko so haali ko ɗon haaɗi eyi minnene miɗi pari ɗo jabanade on kala ko yowiti e histoire am eyi banggal ɗiɗo diineji immade islam ha chrétien e no jarimi hen e to darimi hen ɗo foof miɗo wawi jabade on eyi donc bisimilla moɗon mi jokkitira vocal am oɗo e nokku settane qur'ana mi jangana on ɗum alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله مودون كلا كيشون مو جيدون بسم الله مودون kadi gila halaka en fuɗɗo mbiɗa halna on wonde mino komi neɗɗo guditiɗo no feewi mi hulani mi sornaki mi hersan kala ko kalɗen ɗo fof son jiiɗi onon mbawi wadde e dow YouTube e dow groupe aji aduna Allah o fof ne wawi neldede bas fof ala hen e tigi musidɗo meɗen Moussa Balla Déme a jarama no feewi e min keɗima audio ma min beltima kadi min paami kadi wonde e holto ndewdoɗa hono ni no mbiɗa min beltanima kadi fo jabde jabade noddaɗo amen arde e lewñande kabaruji e ni woni teddungal mbaɗanɗa min e min beltanimamo sanne no fewi mimma bisimilla ma e so Allah jaaɓi kadi min paami no mbiɗa ka udditiɗo e kala dendagal namde e ni woni dendagal hono ni no kalirɗa gila pinɗa e galle bamma ko e janggude gonɗa a janggi hoore ñiiwa a janggi gandanɗa hoorema dendagal e ni woni seraji guure moɗon ha yettima Bamako e dendagal duuɗe mawɗe ɗe ganduɗa jangguinoje e madrase uji e jangguinoje gandanɗa hoorema Qur'ana jangguinoje diine a yirlima e ɗeɗo leyɗele foof e ni woni dendagal seraji a yeehi gandanɗa hoorema ha Makkatal Mukarrama Arabie Saoudite a janggi université ji mabɓe mawɗi e jangguinoji gandanɗa hoorema diine kadi e ni woni dendagal laabi kewɗi kadi hono ni no mbiɗa
hajji kadi ni woni dendagal ko julɗo yiɗanno wonde ko ni woni dendagal ɗum ɗo fo waɗi ɗum ɗon joni noon Moussa Balla Déme a jarama no fewi mbiɗen eyyi namdal meɗen ko caggal kadi min keeɗima kadi janggoɗo aya qur'ana kadi gandanɗa hono suratu fatiha ew tigui rigui ko correct ni no mbiɗa jangguɗo ɗiɗo janggueji foof so jangui wonata correct voilà joni noon Moussa Balla Déme hono ni no mbiɗa konngol ñaaƴata tigui kadi hono ko joomum ko yimɓe nane maɗa ko foof ko wawi hen wonde foof e laaɓi ko kam aɗen ɗo tan ɗo tawda e amen hannde lewñande kabaruji amin jewtide e maɗa e huno ko gandanɗa hoore ma no foti e aɗa haala ni amin keeɗi amin kalda e maɗa heeɗi ɗum noon foof to ndewdoɗa ɗo foof Moussa Balla Déme min namdoto ma ko holko waɗi ha ni woni nattuɗa famde l'islam o ha jaltuɗa l'islam o beele ko ɗum probléme physique ko ɗum probléme mental beele ko ɗum probléme famille walla ko ɗum probléme gandanɗa hoorema finance walla holko waɗi ɗum ɗon holko mettuma e diine l'islam ɗe ha ndewɗa ɗo ƴettuɗa temps maɗa fof énergie maɗa sembe maɗa fof mbaɗɗa e jangde e ni woni dendagal mbawɗa nde ɗo jangde e ni woni jaaɗa kadi ha to guerte ɗe to ndemano to toon jartate woni Saoud janggoyɗa toon kadi e ni woni caggal ɗum tan e pinɗa subaka ni woni jaltuɗa e ɗeɗo diine l'islam ɗe nelaɗo sa sallam holko saabi ɗum amin tugganamen guila e enfance maɗa woni guila e cukagu maɗa no dewrunoɗa ni e ni woni dendagal hono ni guila e needi ha to yetti to jottiɗa ɗo ha gandanɗa hoore ma ni woni jiɗɗa hangatine yaltude jaltuɗa ɗum ɗo min jinno namdade bisimilla ma. eyyi bandiraɗo Dawda e kala bandiraɗo gonɗo e dental he ha joni mbiɗa weltani on no fewi joni mbiɗa ara jabade on holko addani kam accude diinel islam o taw mi jangi ko jangimi ko foof taw kadi mi faami ko paamimi ko foof taw kadi mi hajji laaɓi 4 mi dursi alqur'ana caggal ɗum foof holko addani kam accude diinel islam o eyyi bandiraɓe sa yi ko ɓawli e kosam tan jeeyaka hen kadi niyam meham lammata couleur mum changeata soko tawi ala ko naati hen eyyi min Moussa Balla Déme wona probléme familial addani kam accude diinel islam o e nder famille hay goto ala e famille amen keɓɗo teddungal ha foti ammino Moussa Déme hay babam jibinno kam o e nenam jibinno kam o ko min ɓuri ɓe teddinede e famille he jinnaɓe en teddini kam mi teddini ɓe mawniraɓe am ɓe eɓe teddini kam mi teddini ɓe hay sukaɓe galle en teddini kam mino kadi eɓe kersa kam hay baali gonɗi e galle he ene teddini kam mino Moussa Balla o min som fotti e babam damal salon o joñota sere o wiya kam yon ɓendu kadi dimanche soko tawi omo finnina himɓe yo jagolloya o honkata damal am mino kadi babam yoɓi jangde am waɗani kam moƴƴere hewne ko jinnaɗo moƴƴo famille am ko famille moƴƴo hay batte ɓe meeɗa waɗam kone musimi ha addani kam accude islam o caggal muɗum kadi bangal probléme hakkille est ce que ko hakkille ko ñaw hakkille gondimi ha addani kam accude islam o ne eyyi ɗon ɓurimi yidde ko accude jaabuya muɗum e juuɗe himɓe e nder aduna he eyyi neɗɗo hanani wiide himɓe kañum hakkille mum ne selli kañum wona kangaɗo neɗɗo hanani haalde ɗum neɗɗo ko golle mum holirta wonde kañum hakkille mum ne selli ha wiɓe wonde omo wondi e probléme hakkille mentalement ɓen koye mum kadi jalta eyyi mbiya vraiment min mino o sellano omo wondi e ñaw hakkille kono omo wondi e cellal ko islam o tan o acci donc wona ñaw hakkille addani kam accude islam o kadi wona kadi somi acci islam o miɗo hokke kalis walla miɗo hokke goɗɗum addani kam accude islam o ala min somi yiɗi hebde kalis ni ko islam he keddotomi gati miɗo wawi joɗade tan mi luwa galle jananɗo tan somi luwi ɗum awa galle o mi yoɓane mi heɓa almuɓe ha hewa mi jalla janguindeɓe mi wiyaɓe mbiye bisimillahi mbiye alam nashrah mi jalla fiideɓe mi ñoƴƴe mi ɓoose mi addane ñamde mi teddine mi waɗane corno mawɗo ni mi yaltinta dépense mi tampoyta somi welama somi yiɗi no kalis ko islam he keddotomi gati mi naati e nder avion miɗa yaha Arabie Saoudite miɗa artane ɓuura laabi nogas
kadi islam he mi heɓi hen teddungal kewgal ay wona probléme financiére addani kam accude islam o wona kadi probléme hakkille eyyi mino Moussa Déme addani kam accude islam ko gueɗel gotel tan gillon gueɗel gotel woni hunde fof e islam ko luure hunde fof e islam ko luure hay hunde wotere ala e diina islam he wonde anduɓe kawri hen enen kani fuɗɗorade alqur'ana wo hoore mun sa nani islam ko alqur'an oɗo alqur'an awa luure hawi dak en hen anduɓe awa ɓe luroniri no fewi qur'ana wo holne o rendidira mas'ala biyeteɗo jam'ul qur'an luure hawi dakne hen kadi qur'ana wo holko adi tellade awwalu ma nazala luure hawi dakne hen ɓe kawrani haala ngota e kañum kadi e akhiru ma nazala holko sakkiti tellade luure hawi dak ene hen kadi ma nazala fi makka ko telli to makka to ko hol suraji hol ayaji telliɗi to makka to luurene hen ma nazala fil madina hol ayaji telliɗi to madina to luurene hen tartibu suwar hol sura gaɗotoɗo goɗɗo ara caggal oɗon sura goɗɗo ara caggal oɗon sura elle no worini caggal fatiha ko baqara wondon caggal baqara ko ala imran caggal ala imran ko nisa eyi oɗo tartib est ce que anduɓe ɓe kawri henne ala luure hawi dakne hen alqira'at qur'ana wo holno jangirte luure hawi dakne hen ɓe ko hafs ɓe ko warsh ɓe ko qalun ɓe ko ɗum ɗo kala kadi hen mo ñaaɗa fof to mun a tawan ton kadi luure hawi dak hafsiyankoɓe ne waɗi luure warshiyankoɓe ne waɗi luure qalunayankoɓe ne waɗi luure kisaiyen ne waɗi luure fof ne waɗi luure ɗum wiyete mas'alatu alqira'at caggal muɗum kadi mas'ala goɗɗo ne wodi ne wiya annasikh wal mansukh annasikh woni aya keso garɗo wo almansukh woni aya kiɗɗo gumminaɗo o oɗo mas'ala kadi sa a waɗimo ko albahas wattahqiq aɗa narta andude hen ko selli e ko sellani e ko ɓe kaali ko a tawan toon kadi luure kewɗe baɗɗi amotillage ha ke ene wiya pipip luure mas'ala goɗɗo kadi ne woodi ne wiye asbabu nuzul oɗo aya hol sababu gaddandomo tellinede e oɗo aya asbabu nuzul sababuji tellugol ayaji goɗɗi ton kadi ne waɗi luure hawi dak e hakkunde anduɓe diinel islam caggal muɗum kadi ko wiyete mas'ala tajwidul qur'an ko tajwidul qur'an wonde qur'ana sar janga ya waɗno a yiman ni gadda ahkam nunu sakina yen matta wiide walla matta fodde inna ko fotte ko ko yimete ko e bangal tajwid nunu sakina yen e ahkamu nunu sakina e mim won nun al mushaddadatayn e hon ɗen gueɗe tarqiqur ra'u yen e tajwid o annuɓe e madi hen luure hawi dak caggal muɗum kadi awa ko ɓuri hen bonde fof e bangal luure ko luure tafsirul qur'an wo firo muɗum oɗo aya telliɗo hol firo makko holko aya wo yiɗi janginde en holko aya wo yiɗi haalande en a tawan toon kadi luure hawi dak aya goto ala e nder qur'ana he wonde a towata hen wonde tobari wi ko bange ñaamo bagawi wi ko bange nono awwa Qurtubi wi ko ya yaaru ni awwa e Jalalayni wi ko ya soppino eɓe jogii luure hawi dak bangal tafsir wo ene waɗi luure ɗemi meeɗa yi e nder aduna Allah he kala luure gonɗe e aduna bangal kalis walla bangal rewɓe hay luure aduna ɗe hay luure politique awwa ko petit affaire sa fondi ɗum e luure anduɓe tafsir ɓe e caggal ɗum ɗon fof kadi ko ɓuri hen bonde
mas'ala goto kadi ne wiye mas'alatu khalqil qur'an qur'an o haala allah ka koko taga walla tagaka julɓe luroniri hen no feewi ha woɓɓe nanga nanna e kaso woɓɓe nanga piya woɓɓe nanga penga goto ni awa omo jeeya e madhabuji nayi hemo ene wiye ahmadu bun hanbal o heeɓi bone musɗo e bone boɗejo coy coy bangal mas'ala qur'ana koko taga walla tagaka woɓɓe ni marama ni batta qur'ana tagama walla tagaka donc luure gonɗe e mas'alaji islam ko ɗum woni ko addani kam mino Moussa Deme murtude e mettinde no feewi ha jaggi islam o weddimo ladde eyyi ɗum ɗo ko bangal luure maɓɓe fof ko bangal qur'ana taw luure bangal qur'ana luure bangal hadisa kadi ne woodi hami nata ɗon kadi awa mi kuppa ɗo oɗo vocal won luure qur'ana o hami adda vocal goɗɗo mi nata e luure hadisa eyyi hade mi nadde e luure hadisa soko tawi holko jiɗɗon haalde taw awa mi hetto on kaalon walla mi continue e luure hadisaji he kadi luure ɗe ñimi e hadisaji bandiraɓe lewñande kabaruji on calminama toujours e kuuɓal eɗen gonde Moussa Balla Deme ina ari ɗo yewtaten kala saaha e ni woni en keeɗima o joji ɗi fof kadi en beltima e ko haali ko woni kadi o wonko fammini en e ni woni dendagal holko yaltinimo eyo ni woni Moussa Balla Deme a jarama mbiɗa wonde kala dendagal teddungal e nder galle moon e enfance ma cukagu maɗa a teddinama teddungal ɗon wawi hadde e nder galle aɗa teddodira e jinnaɓe ma ne teddinma sanne no fewi ha tellement teddugal ngal hay jawdi ndi ne teddinma laaɓi tan ko teddugal woni ɗon min mbiruɗa e ni woni kadi mbiɗa kala ko ɓawli jeyaka e kosam e kala ko ɓawli jeyaka e kosam noon tigui fulɓe mbiyata kadi hono no mbiɗa so tawi a yiino wona kam yaltinanima diine l'islam de wonde probléme haqqille ni financement ni probléme jinnaɓe e ni woni dendagal sa yiɗino ni jawdi tawi tan ko jawdi jiɗɗa e ni woni aɗa wawno hebde kala ko jiɗɗa e jawdi e banggue diine l'islam ɗo saabu a yeehi makka laabi kewɗi laabiji nogas aɗa yaha arta aɗa wawno hebde galle maɗa ɗo jooɗoɗa uddita ɗon duɗal maɗa qur'ana aɗa jangguina aɗa yooɓe aɗa yoɓane e ni woni dendagal aɗa ɓoose waɗane kala ko jiɗɗa e ni aɗa hebde ngal ɗon teddugal kono an de a suuɓima yaltude holko yaltinma e mbiɗa yaltinma ko diine l'islam ina heewi luure sanne ne fe haali hen luure kewɗe ɗeɗo luure ina jeeya e gandanɗa yimɓe nanodira e sababu nusul woni jippugol e cimoje ɗe e ni woni kawrane e dendagal hay jangguino qira o cimoje telliɗe makka ɗe cimoje telliɗe madina ɗe ɗe certi e ni woni dendagal kadi ni woni hay sinno aɗa jangga woni mbiyata ma yimmo walla ko nandi hen e ni woni dendagal haali luure kewɗe e gonɗe hen ko wayno Ahmed ibn Hanbal en ɓeɗo fof dañi caɗele ha piyama hen ha ɗeeɓi warede hen won hen dannama kasuji mbarama won hen mbiya qur'ana ko taga ɓe mbiya ala tagaka e ni woni dendagal luure ɗe fof ala ko hawra hen e woni ɗum woni ko yaltinma diine l'islam o eyo e joni noon namdal meɗen ko hayso ɗeɗo luure woni diine l'islam saabu diine l'islam woodi ko toppitade gonɗinde jomiraɗo oɗo ko goto kanko woni dewte alamo o rendinte nelaɗo sallallah alih w sallam nelaɗo makko e ni woni dendagal a sendata annaɓe ɓe hay goto e goɗɗo o e ni woni beele wona diine l'islam ɗo ko julde waktuji ma ɗiɗo joyyi tawa aɗa juulaɗe aɗa gonƴiniɗi e ni woni dendagal sa dañi jawdi ko jaruɗa e makka kajjuya ni woni sa dañi aɗa selli koora sa sellani joɓoya ñalomaji goɗɗi beele wona ko ittude askal woni diine l'islam hoto wujji hoto fen hoto taƴ endam hoto ruf ƴiƴam e ni woni dendagal jokku endam maɗa e ni woni dendagal hoto war neɗɗo e dow ko wona e gonga honi Allah wiya Qur'an joni noon est ce que ɗeɗo luure ɗe kalɗa ɗe ko kanje koɗe luure diine kanje ɗe gona luure deftere Allah wona luure haala Allah ka ko luure yimɓe woɓɓe lurduɓe koye muɗumen beele ɗum ɗon ina moti yaltudema diine l'islam e ni woni ha natoya e diine chrétien beele ɗum ɗo joni ko namdal fadema namdal premiére e pourtant mbaɗa audio juuɗo goɗɗo namdal ɗiɗaɓal ngal beele diine e ahlul kitabe en mo natɗa o mbete on ɗon ala luure walla luure ɗa tinaniɗe walla tawa soyottade luure e jangde he tawa soyottiyat toon yo ɗum ɗo woni namdal ɗiɗaɓal ngal beele ɗeɗo luure ɗe mbiɗa ɗeɗo ko lona koɗe luure islam walla koɗe luure yimɓe e ni woni dendagal e namdal ɗiɗaɓal ngal ko beele diine chrétien ɗe ɗe ngala luure walla tawa suwa yiide luure ɗe ko nandi hen yo a jarama weltanama eyyi joni mbiɗa yiiɗi jokkidde taw luure ɗe ñiimi e diinel islam o hade mi jaɓade ngallo namnal eyyi banggal kadi hadisaji ɗi telluɗi ene hen ɗi cellani ene hen holko woni sariyaji ɗi ganduɗa soko tawi timmi e hadisa ene wiye oɗo hadisa ko hadisa celluɗo woɓɓe gaddi hen ko sariyaji 5
woɓɓe kadi awa gaddi hen tan ko sariyaji tati tan gitti hen ɗiɗi ɗum jon ko luure caggal muɗum kadi kamɓe wiiɓe wonde hadisaji goɗɗi ene celli ɓe kamɓe kadi ɓe mbi wa bisahihi waddaifi qasadu fi zahirin lal qata'a sogo toyi min mbi wonde oɗo hadisa ene selli ɗum firani wonde minen taƴori awa tigi rigi wonde hadisa wa ene selli de ɗum firti ko fi zahirin kono min jirini tan kono ne wawi wonde ko gonga ne wawi wonde ko fenade ɓe ngala awa wonde eɓe taƴori wonde hadisa wo ko celluɗo caggal muɗum kadi hadisaji ɗi awa hol sanadu ɓurɗo sanaduji ɗi fof sellude ɓe mbiya sogo tawi ko kaari wi kaari haali on kadi wi kaari haali ko on sanadu ɓuri sellude ɓe kadi mbi ala onon on goofi ayi kaari de kanko so haali eyi o wi o naari ko kaari on kadi wi naari ko kaari e yo ko on sanadu ɓuri sellude woɓɓe kadi mbi ala an a wofi lawol ngol ɓooyi la ilaha illallah wona noon armin kalanma ayi kaari de kanko so haali eyi o wi ko kaari o naari on kadi wi ko kaari naari eyi ko on sanadu ɓuri sellude ko ɗum woni sa naati alfiyatul iraqi omo wiya wa ahlu hadha sha'ni qassamu sunan ila sahihin wa da'ifin wa hasan فالأول المتصل الإسناد بنقل عدل ضابط الفؤاد عن مثله من غير ما شذوذ وعلة قادحة فتؤذي وبالصحيح والضعيف قصدوا في ظاهر للقطع والمعتمد إمساكنا عن حكمنا على سند بأنه أصح مطلقا وقد خاض به قوم فقيل مالك عن نافع بما رواه الناسك مولاه واختر حيث عنه يسند الشافعي قلت وعنه أحمد وجزم ابن حنبل بالزهري عن سالم أي عن أبيه البر كنون أو سوتيكو زهري هالدي سوتيكو أورو ناري دي أمني السند أصح الإسناد بلور نريتون نفيوي تقل مودم كدي بلور نري كدي بخاري مسلم هل حديثة برد سلودة ساتوي حديثة بخاري ولا مسلم هل برد هن سلودة دون كدي بمي أول من صنف في الصحيح محمد وخص بالترجيح وبميكو محمد بن إسماعيل بخاري وكانكو بري أو تدود حديثة ومسلم بعد كمسلم أرتشق الموكو تنبمي وبعد الغرب مع أبي علي فضلوا ذا كونو ماركنا بوبئ أبي علي كدي كم بميكو مسلم بري بخاري تدود حديثاجي بري سلود حديثاجي دون كدي بلورو نري مسلم بخاري هل بري سلود حديثاجي تقل مودم كدي اسكي بخاري مسلم كم بحديثاجي ما بدي سارني فوف وني أرنني حديثاجي سلود فوف ولا ان هدي هاجون دون كدي بلورو نري وبمي أو بخاري مسلم حديثاجي سلود دي بغداني ان فمدي نو فيوي woɓɓe kadi mbi ala ko hadisaji mawɗi joyɗi eyyi kamɓe goni ganduɗa so ɓe gaddi hadisaji awwa ko woni ko hadisaji celluɗi ɗi ɓe gaddani ɗi ene famɗi joyɗi goni boukhari e muslim e nasa'i e abou daoud e tirmidhi kamɓe goni joyo woɓɓe mbi ko ɓeɗo joyo woni ko gacci ko bangal hadisaji celluɗi ɗi ko ɗum woni ko famɗi ko ɓe lorudiri kaɗum haala kadi ruttama kadi aya ɗum woni o wi awwa ورد ولكن قال يحيى البر لم يفت الخمسة إلا النزر وفيه ما فيه فوف كلوري كدي enen jogi kadi probléme goɗɗo e bangal hadisa hadisaji ɗi jon a tawan gila waktu juutɗo awa anduɓe woɓɓe mi oɗo hadisa ene celli awa ɓen fof maaya waktu goɗɗo kadi ara kadi anduɓe woɓɓe ngara ɓe mbiya ala hadisa biyanoɗo ene selli gila oɗo oyto zamanu o hadisa o naka o sellani ɗon kadi ɓe lorodiri oɗo masala wiyete ko tashih ɗum woni awa anduɓe hadisa ne mbiya wa indahu tashihu laysa yumkinu fi asrina wa qala yahya mumkinu wa indahu tashihu awa kanko no famiri ni awa neɗɗo garɗo e zamanu cakkete
on wiya arɓe zamanu gila adana adana ɓe ɓen ko kaali hadisa ko wonde ene selli ko wonde hadisa ɓen sellan awa o wi ɗum wawata wonde kono yahya wi ene wona yahya woni annawawi joom riyadu solihina o ayyan kadi hadisaji ɗi kadi holko ɗi pirti hadista so ari joni aw ɓe mbiya ala annabijo ko ɗum no o yinno haalde ala ko ɗum no o yinno haalde ala ko ɗum no o yinno haalde luure kewɗe ari e hadisaji he ayyan kadi ɓuri hen ni hamnade ko hadisaji ɗi koye mum kadi julɓe ngala e hadisa goto ahlu sunna yen eɓe jogui hadisaji mabɓe bange sere ahlul beyti en kadi en jogui hadisaji mun yen sere sa yi shi'anke walla ahlu beytiyanke a wi ɗum tan ko boukhariyu haali walla muslim tan awa fiɗɗan wutte mun ya haaju muɗum gati en jogui haaju awa sunniyankoɓe kadi ko noon mayi sa yiɓe ko ahlu beyti en kaali hadisaji mumen ɓe kettatako donc luure ene keewi e hadisaji he kadi caggal qur'ana o haade mi jaɓade tawo e ko namdiɗa ko est ce que hon ɗeɗon luure ngala e diine chrétien en kadi caggal muɗum kadi ene ngara e masala goɗɗo masala wiyeteɗo awa anduɓe fiqhuɓe aɗanni islam o ko ni woori qur'ana ne woodi tafsir en ne ngoodi awa hadisankoɓe ne ngoodi joom fiqhuɓe kamɓe kadi wona en gandi hen awa nayo kamɓe ɓuri hen hebde inde no feewi malik e shafi'i e ahmad e abou hanifa ɓeɗo e anduɓe woɓɓe kadi bangal fiqhu o woni allah o hoore mum no rewirte ni eyyi ɗon sen mbi enen kaala en malan haalde awa komi mi yiɗa malen haalde kadi onon koye mon on jiiɗa malen haalde joni mi hokka on tan exemple goto e bangal salligo aɗa andi kay e islam he juuluwo ko piye juuluwo ko piye e an hoorema a haali question ma maintenant a juulan tan awa maɗani hono a juulan tan de mimam ko luure ne hen luure hawi dakne hen joni sa nani aɗa juula wona ka salligima ay salligo ngo ne waɗi luure hawi dak miɗe fuɗɗoro anniya ɗo bangal anniya e salligo malik e shafi'i e ahmad kamɓe fof ɓe mbi anniya o ko charte firti ko sa addan anniya o tan salliguma boni kono abou hanifa e sawri kamɓe ɓe mbi anniya o wona charte ɗum firti ko hay sa addan anniya o salliguma bonana ɗum ɗo jon ko luure caggal muɗum kadi enen jaaha to lodde juude mum ɗiɗi malik e shafi'i kamɓe ɓe mbi ɗum ko sunna eyyi kono woɓɓe mbi ala ɗum ko awa wajibu soko to wi ka ɗaninoɗo sa fini ko dawda en ganɗo biyeto dawda o kamɓe kaali ɗum woɓɓe kadi jeddi dawda ɓen mbi ala wona sa fini tan de ko soko to wi a fini e ɗoyɗi jamma kamɓe ɓe ceerni ɗoyɗi jamma e ɗoyɗi ñalowma eyyi joni lotgol juuɗe ne waɗi luure walla ala luure ne hen eyyi ñehen e hufƴogol awa kañum e jittikinade ɗon joni e almam maliki wi hufƴogol e jittikinade fof ko sunna kono noon shafi'i e abou hanifa awa kamɓe kadi ɓe kaali ɗum ɓe mi ko sunna kono sa yeehi to awa e ganɗo biyeteɗo ibnu leyla aywa kañum e ganɗo biyeteɗo dawuda e himme mabɓe kamɓe ɓe mbi ala awa hufƴogol kañum e ñittikinade awa fof ko farida wona sunna awa abou thawr kañum e abou ubayda e himme mabɓe kadi kamɓe kadi ɓe mbi ala al istinshaq ñittikinade ne fardun ɗum ko farida kono hufƴade ne ɗum ko sunna e joni ɗo joni hufƴade ne e ñittikinade ne luure ne hen walla luure ngala hen luure ne hen caggal muɗum kadi nokku goto kadi ene ngara e lotgol yeeso eyyi sere nofuru ɗo nokku goto ne ɗon ne wiye al izar bayna al udun wal wajh ngel ɗon nokkuyel est ce que ene jeeya e yeeso walla jeeyake hen sa yi ɗum joni awa maliki wi e ɗum awa
البياض الذي بين العذار والأذن من الوجه ويدوم من جاء يسو مالك بينام كدي وبمي على جاكهن أو بنغال واري كدي من سدل من اللحية اسكي ان جاء يسو ولا جاكهن دون كدي كو لوري أفامي أو واري ne kadi pedeli ma nanda e hakkunde mudum ne ha awa madano a fecan dum ni don kadi lure ha widake en don a fami donc se ngari kadi e juude est ce que awa jungo ngo sada lota holto hani hadde lure ha widake en don se ngari kadi bangal hore ne ko fof josete walla ko seeda josete hen lure ha widake en hen ha donc sa yettima kadi e hore ne kadi masde dum laabi tati holko be kali hen lure ha widakne hen nofuru kadi ko sunnane walla ko farida lure ha widakne hen koyde kadi josetene walla lotete lure ha widakne hen to dum no ko bangal awa salli ko kadi hone fof islam ko lure hone fof islam ko lure almam maliki ko niwi almam shafi'i ko niwi almam abu dauda ko niwi sufyanu sawri ko niwi almam kingeliba ko niwi almam lipton ko niwi almam lemburu ko niwi e tigi e ceerno Moussa Balla Dema jarama no feewi min keɗima kadi oɗo audio e ni woni dendagal jaabowol maɗa e namdal ngal toujours aɗa continue wonde ɗo wonno ko qur'an on waɗi luure ni woni dendagal luure kewɗe nder sariyaji wonno wona qur'an on mbiɗa waɗi luure qur'an o kañum ala caɗele no kalirɗa kono noon e wonde hadisaji ɗi kadi ne mbaɗi luure ha tellement gandanɗa hoorema wawa andude holi hen celluɗe e ko sellani e ni woni dendagal kadi ɗum ɗon kadi ne jeeya toujours e ko wembi hakkille ma gam yidde kadi yaltindema dine l'islam de e ni woni dendagal ɗeɗo luure ɓe mbi ko ni hadis sellirta ɓe mbi ala ko ni sellirta ɓe mbi ala ko ni sellirta ni woni dendagal kadi e ko faate hadisaji pelle ɗe fedde fof ne jogui hadiseji muɗum ko en ahlul sunna ne jogui hadiseji muɗumen so ahlul bayte nani ɗin hadiseji jaɓata ahlul bayte ne jogui hadiseji mumen so ni woni dendagal kadi so sunna en koɓɓe kadi nani kadi ɗum ɗon mbawata jabde ɗum ɗon voilà ɗum ɗon fof ko même chose e ngalato namdal dowgal mbinoɗa wonde luure ne kewi e deftere he beele wona kadi toujours ko même namdal namdoto mami beele wona ɗum ɗo fof wona d' abord e deftere Allah he jeeya saabu deftere Allah nde woni haayeje goɗɗe toon nde kanje ɗe ngala luural kadi définition majje ala luural woni holko woni toon ko woni muhimmu ko woni muhimmu o ko holɗum ko ni juuldete ko ni hordete ko ni juulirte e gandanɗa hoore ma ko ni hajjirte e ko ni horirte e ko ni gandanɗa hoore ma innama de foti waɗirde comportement muɗum beele ɗum ɗon fof wona ɗum koye nder deftere Allah woni donc ɗiɗo hadiseji joni kalɗa joni koɗe luural yimɓe woɓɓe kono noon ɗe gona luural deftere Allah nde e yo mbiɗi gartana meɗen e ngal ɗo luural e sa pari jabaɗe ɗen ɗo namde joni e mbiɗinno e jehen to banggue bible woni banggue gandanɗa hoore ma dendagal kadi ko nannuma e diine chrétien ko mbiɗɗon jehen toon e min somi pari ɗon tan mi woppa hankkantine heddiɓe jokkita e ni woni dendagal kadi hawra ɓe enne mbawa heɓde dokkuɗamin ko heure ɗiɗi min mi waɗi déjà hakkude meɗen heure joni donc mbiɗe ɗamini mintaji ɗo e mintaji 15 goɗɗi e jehen to bible to garana men wonde holko nannuma e diine chrétianisme holko tawɗa toon ko gandanɗa hoore ma ha welma toon natoyɗa toon e jaltuɗa to l'islam kewɗo luure o eyyi mbiɗa yiɗno jokkidde ha joni luure kewɗe ɗe ñiimi e dinel islam mi haali qur'ana o seeɗa mi haali kadi hadisaji he seeɗa mi haali kadi fiqhu seeɗa tan mbiɗa yiɗno jokkidde luure gonɗe islam nde kono neɗɗo goto yewtata neɗɗo yewtidde koye himɓe eyyi kadi neɗɗo kadi ne hani awa hettade himɓe ko kalanta ɗum ko joni noon soko to ñiɗɗon ko mi haala eyyi holko ñiimi e diine chrétien en awa mi accirani hankkadi luure islam o awa minnena mi acciran noon mi yaha e ko addani kam yaade e diine chrétien en eyyi kono caggal muɗum somi wawi kadi artude e luure e julɓe ɓe kadi ene weela kam no fewi gati mi gaynani haalde ko ñinnomi haalde toon ko eyyi joni mbiɗa addana on kadi ko addani kam yaade e diine chrétien en eyyi e tigui
Moussa Balla Dema jarama no feewi e haqqilantagal ma timmugal wonde neɗɗo goto yewtata ni no mbiɗa kadi e ni woni dendagal enen fof kadi peccen hunde min joguimi ko ɗo e quelques minutes mbiɗa woppitma so woni 22 heures mon 30 mi woppitma e sernaɓe ɗiɗo nanɗo e dental he ma gar yaabo wone ko kalɗa ɗo e luure ɗe ko joni noon jinnomi jehen to diine chrétianisme to holko nawmata diine chrétianisme to yo ɗum noon wawi haalande men hen e wonde tawi toon a yiyani toon luure e yo donc ɗum noon garen ƴeewen wonde toon tawi waɗi luure ala luure eyyi banggal diine chrétien yen mino mi yahan e nder église beele ha mi wona chrétien noyi kam église ko jangoyde chrétien yagal ngal ko hollum ngati soko towi luure kewɗe gonɗe e islam ɗe addani kam hankadi mi wasde yidde islam o eyyi mi hanani joɗade mi ala diine jon miɗa hani narde diine goɗɗo mi nata hen jon noon battimi yaade e situji chrétien en mbiɗa janga bible o kadi battimi kadi yewtidde e pasteur uji chrétien en e banggal haaloɓe lugal arabiya o to chrétien en to mi fotti e chrétien goto omo jangi qur'an no fewi omo jangi bible jewtidimi makko mimi onon kam batte hollum onon moƴƴi onon chrétien en ɓe onon moƴƴi jikkuji mon ne moƴƴi onon beeli wondude onon beeli awwa yewtidede onon beeli aduna onon teddina himɓe on ngala probléme kono batte hollum on kolaki annabijo islam o biyeteɗo mouhammadou o wi kam batte hollum aɗa yiɗi min koolomo mimi batte allah haali e nder haala muɗum wonde ko nelaɗo cakkito kanko hani jokkede o wi holto allah haali ɗum mimi allah haali ɗum koye nder qur'ana o wi kam qur'ana wona haala allah qur'ana o ko haala mouhammadou mimi o wi kam eyi ko noon min puɗɗori débat joni noon mimi alqur'ana haali e sura biyeteɗo suratu saf kanko ko sura numéro 61 aya 6 qur'ana haali ɗon wi wa mubashiran kadi miɗi weltina on miɗi hokka on kabaru bi rasulin kabaru nelaɗo ya'ti min ba'di oɗon nelaɗo omo ara caggal ammino isa o ismuhu ahmad o wiyete ko ahmad so ari tan gacce chrétien yagal ngal jokkon diine mo addi o dokkumami oɗon aya awwa o wi kam ala yomi yaa to sura jeeɗiɓo o biyeteɗo suratul a'raf aya 157 yom naaru ko haala ton ko toyimi toon ene winda alladhina ɓeɗon yattabi'una ar-rasula jokkoɓe nelaɗo ɓe annabiya al ummiya nelaɗo mo ganduɗa ko annabijo mo jangani bindi alladhi yajidunahu maktuban indahum oɗon nelaɗo ɓe towoni inde makko ene winda to maɓɓe to fi tawrat e nder tawrat wal injil e nder injil eyyi o wi kam oɗo aya holli ko inde makko ene winda to amen ɗo min gonga joni noon ko mino Moussa Demmo hoore mun uditi tawrata o jangimi ɗum fuɗɗore haa to gasi wona inne Mouhammadou de hay ureki inne makko mi tawan toon jangimi kadi ahadul keso o biyeteɗo al ahadul jadid al injila o eyyi injila o mi jangimo fuɗɗore ha cakkito immade mata kamɓe mbiyata Matthieu ha yetto awwa apocalypse kamɓe mbiyata ru'ya Yohanna mi jangi ɗum fof mi yiyan toon awwa inne Mouhammadou hay ureki inne makko mi tawan toon gati sa naati boulangerie tan a tawan toon ureki mburu sa yehi kadi abattoir a tawan toon ureki ƴiƴam kono hay ureki inne Mouhammadou mi tawan e nder deftere he qur'ana noon wi ko toon towete mi tawan toon joni noon ko ni continirimi mbiɗa yaha église mbiɗa janga holko woni chrétien yagal awwa non
ha hankadin awa chrétien en ɓe janginoɓe kamɓe ɓe persi ɓe matiide kam ebo naati hen sa taw mi jokkitan awa ko goni mi wadde recherche ko joni noon hankadin mbiɗa andi wonde aduna o neɗɗo anda ne yaltata hen anda ne mayata ene hani soko towi a faami seeɗa e hunde jokka ɗum ɓeyɗoɗa kadi awa wadde recherche joni noon mbaɗami baptême e église biyeteɗo église Bamako Koura toon mbaɗami baptême toon cuwami nder ndiyam gontimi chrétien awa gontimi chrétien kadi mbiɗa continue kadi janngude bible o joni noon e nder bible he kadi awa toymi toon kadi kala ko addani kam accude islam ko de fof mi towi toon e diine chrétien en kadi mi towi kadi to chrétien en to kadi ko ɓuri bonde ni e ko ñiimi e diine islam ko a faami joni noon awa bandiraɓe am ɓe kamɓe ne no ɓe nani mi woni chrétien ne awa hol awa gueɗe ɗeɓe ɓami ɓe kuccini ɗum e am kono heesi question mon aran ɗon taw mi daroɗo taw awa ko kalɗa ko ene woodi luure ɗe ñiimi e islam ɗe mi towi kadi e chrétien yagal kadi hon ɗen luure ene toon kadi mi towi toon kadi ko ɓuri bonde ni ko ñiimi e islam ko eyi ene woodi toon eyi probléme premier mo keɓimi to chrétien en to ko probléme mo ngannduɗa eyi min Allah mo ndewanmi o e Allah mo ngannimi o jiiɗa e Allah mo ɓe nganni o e Allah mo ɓe newata o eyi kamɓe ɓe paami wonde ko Isa ni woni Allah eyi ɗum kadi ɓuutini hoore am no feewi Isa woni Allah ala min mi annda Allah biyeteeɗo Isa wona Allah donc mi towi wonde kamɓe mbiya Isa ko Allah kadi ko Isa ni ɓe newata eyi ko ɗum woni probléme premier mo toymi to chrétien en kamɓe kadi eɓe lurnirɗon no feewi heewɓe maɓɓe mbi wonde ko Isa woni Allah eyi woɓɓe kadi mbi wonde Isa o wona Allah ɗon kadi woni ko tampini kam to chrétien en to no feewi sanne caggal muɗum kadi ɓe mbiya wonde Allah ko Allah Isa ko Allah awa kadi ruhu ceniɗo o kanko kadi ko Allah ɗo kadi oɗo masala wiyete trinité oɗo masala kadi musni hoore am no feewi tampini kam no feewi addani kam ŋañade hoore e yiilade no feewi donc ɗum kadi tampini kam no feewi eyi caggal ɗum fof kadi e nder bible he hoore mum a yiyan kadi aya o wiya eyi neɗo hunde awa ne waɗi ko caggal e duuɓi 22 towa kadi aya goɗɗo kadi ne wima ala wona duuɓi 22 ɗe ko duuɓi 42 walla oɗo aya ara wima ɗum ɗo ko balle 7 aya goɗɗo kadi ara wima ala wona balle 7 ɗe ko balle 3 ɗum kadi tampini kam no feewi to banggal chrétien en to caggal muɗum kadi mi yi kadi e bible he ene winda wonde awa goto ne wiya yakuba oɗon yakuba kanko o sippiri e jomiraɗo hoore mum ɓe cippiri mimi ijam an kam oɗo diine keso mo ngari mo kam ko film wonɗo walla ko hollum wonɗo yakuba sippira e jomiraɗo o joni noon dartimi taw holko chrétien en paami e oɗo e ko winda ɗo ko holko ɓe paami hen koɓe paami hen ko kadi ene lurdir no feewi mi jangi ɗum kadi tampini kam no feewi donc raɓiɗinde haala ka komi hol bandiraɓe hewɓe awa yiɗɓe kadi nadde e yewtere he luure ɗe toymi e islam ɗe mi towi luure goɗɗe e chrétien yagal ko ɓuri ɗum fof bonde ceerno Moussa Balla Déme a jarama no feewi e nunɗal maɗa kadi e ni woni dendagal hono yewtere ma a haali kala dendagal luure ɗe jiiɗa e diine l'islam e ni woni ɗum yaltinima l'islam kadi a waddama débat hakkude chrétien gandanɗa hoore ma a wadde muɗum débat e on hoorema haalanima cimoje ɗe ganduɗa ɗe janggunoɗa déjà woni ni woni dendagal ɗeɗo cimoje
e kono noon ɗo siftinma nde e ni woni dendagal janngoyɗa ɗum kadi e ɗum pelliɗa janngude wonde gan defte maɓɓe ni woni pular he wiide ko woni yaade mawnoyde artana towa mi wona mbirno pour yennudema de ko pular tan rewi ɗon wori joni an ka jannguɗo janngino ponnoɗo jannginde kono noon e oɗo chrétien e woni dendagal o siftinima hunde deftere maɗa e ni woni caggal ɗum dut naate maɗa haqqilantagal ma holliri wonde gandanɗa hoorema ɗum ɗon wonko sikkita hen e yo a haali cimoje ɗe e ni woni dendagal kadi e woni nunɗal maɗa ko a wi wonde natɗa chrétialisme jaaɗa église ɓe mbaɗma ndiyam ɓe cuuma ɓe jiptinoɗa gongol mbaɗaɗa baptême woni noon wiyete jiptinede gongol woni naati diine kesso woni diine annabi Isa ɗe kono noon ne jaaɗa toon nde kadi a yii toon kadi luure ɗe kadi no ɓuuri bonde hay luure ɗe jiiɗa to l'islam to ɗum ko nunɗal wiyete joni noon e ni woni dendagal ɗeɗo luure ko ɗeɗo jinmi garen hen beele ɗeɗo luure a jangguiɗe walla yettima ɗe par ce que min mbiɗa janggi bible seeɗa woni saɗa haalda e neɗɗo jeeyaɗo e gandanɗa hoorema dendagal hono ɗeɗo diine alay saago woto ko ganduɗa hen min mbaddi débat ji e chrétien ji sahaji juutɗe e nder dente réseaux sociaux kono wonko jiimi e bible ɗum ɗo no hulɓini sanne no fewi tellement ɗum ɗo kam hay kanko binduɗo ɗum o e ni woni dendagal mo andi ɗum ɗo wona haala Allah kadi o wiyani ko haala Allah kadi ay ɓuura noon kala ko woni hen ko haala Allah wiya kono bible wonko woni toon ko heewi hen wona haala Allah ko haala neɗɗo faade Allah walla haala neɗɗo kanko oɗo annibi voilà donc ɗeɗo defte ni woni dendagal defte ɗe bible ɗe kolliri gueɗe kewɗe ko wayno Simore Sodome ko wayno gandanɗa hoorema Luc 19:27 ko wayno gandanɗa hoorema e ni woni Ézéchiel woni 9:6 e jaaha gandanɗa hoorema e Matthieu walla Mata woni gandanɗa ho Mata 21:2 ɓeɗo ko haali toon ko ɗum ɗon hulɓini hay reftade sanne voilà joni noon ɗiɗo ko bible ina waɗi combien de defte gone bible qur'ana woodi ko qur'ana linjila e tawret e jabour e ɗeɗo defte nayyi goni qur'ana linjila tawret e jabour donc ɗeɗo defte nayyi goni qur'ana kono bible no foti woni hen ne waɗi 46 deftere ina waɗi gandanɗa hoorema fo e ɗum ko tan ko chrétien ji ɗiga catholique en ne waɗi to banggue protestant en to 39 deftere ko capantati e ni woni jeenayi deftere to no waɗi capanɗe nayyi e jeegom deftere e ɗeɗo defte fof kanje ndendina ɗe mbaɗa deftere ahlul kitabe nde woni bible e ɗeɗo defte fof noɗe mbawi hewde ni goto fof no jogui interprétation mum no waɗiri e ni woni dendagal goto fof no jogui e ni woni dendagal traduction muɗum woni tafsir muɗum ɗum fof ɓuuri hawnade hen fodde wonde capanɗe nayyi e quelque deftere waɗe deftere wotere kadi kanje fof goto fof winde ko deftere muɗum banggue innira ɗum ɗon no woodi interprétation Luis Sagan aɗa andi ɗum no woodi Martin no woodi Derby no woodi gandanɗa hoorema King James no woodi English Rever version e ɗiɗo fof no goodi e goɗɗi no goodi hakke goto fof no jogui version mum no tafsiriri ni e no woɗɗodiri hay goɗɗo ko haali ko joni noon garten e ngal ɗo luural ɓurgal fof hulɓinade sa yeehi Luc woni Simore gandanɗa hoorema nde ɗo sa yi Luc joni deftere Luc joni 19 aya 2 e ni woni dendagal annabi Isa ndo ummi wuuro mabɓe e ni woni dendagal Nazareth omo fayi Jérusalem to suudu Allah to kanko oɗo annabi Isa wonde almuɓe Makka eɓe jogui sembe sanne no fewi eɓe gonde konuji mabɓe ɓe gaare nokku ɓe tawi ɗon yimɓe ɓen ɗo mbi an de Isa min jaɓatama ka annabi amen saabu min jogui annabi amen ko Moussa o wi yimɓe makko ɓeɗo ɓe jiiɗa wonde mi wona annabi nangueɓe gaddeɓe mbareɓe yeesam mbiɗa daara ayi annabi wiide ni ɗum ɗo hato meɗi yiyede deftere gandanɗa hoorema haala Allah wona Allah wi noon de ko annabi o hoore mum wi noon nangueɓe kamɓe ɓeɗo ɓe jiiɗami wona gandanɗa hoto annabi mumen nangueɓe gaddeɓe e ni woni dendagal mbareɓe yeesam ɗum ko annabi Isa wino kay bible woni e kaɗo haalan hulɓini sanne no fewi sa ƴeewi 19:27 woni Luc mi sikka ɗanni ɗon déjà donc sa yi toon kadi ummin toon ari kadi e ni woni ganduɗa Ézéchiel ari 9:6 wonde oɗo annabi Isa kadi o are nokku kadi on wonde yimɓe makko kadi ɓeɗo mbanni oɗo nduɗo suudu ɗo ko suudu Allah ɗo rewateno ɗo kono ɓeɗo de woni hen nattuɓe rewde Allah no rewateno ni woni jomiraɗo on ɗon saaha diine hono selo no rewanteno ni kono noon hoko wiɓe ajiɓe jeehe kamɓe fof nangueɓe mbare rewɓe ɓe mbaron sukaɓe ɓe mbaron cukalon tokoson kon mbaron nayeɓe ɓe mbaron boomiɗi kono noon ndentoɗe yimɓe joguiɓe jelde meɗen ɗum ko woni ke gandanɗa hoorema Ézéchiel e ni woni dendagal 9:6 eyyi ndenɗe noon warde gandanɗa hoorema yimɓe joguiɓe jelde men hol jelde men woni nanduɓe mabɓe tan gandanɗa hoorema joguiɓe mantode mabɓe ɓe o wiyani de wonde rewɓe Allah ɓe ala joguiɓe mantode mabɓe ɓe tan donc hono annabi haalirta kaɗo haala ɗum ɗon nan e nder bible ko annabi Isa haali ɗum ɗon joni noon sa ummima toon kadi gara kadi e Matthieu gandanɗa hoorema 21:2 kanko oɗo annabi Isa kadi ndo yahata on fayi Jérusalem suudu Allah to hatma ko yettoyade to gandanɗa hoorema Rome
ni woni to romeji laami to woni Jérusalem suudu Allah ndu to woni to o ari e nokku kadi kanko oɗo annabi sa wi almuɓe makko jeehe ngoye wuuro gaddanoyum toon gorba mbabba mbiɗa waɗɗo gandanɗa mbabba ba meeɗa waɗɗede e ni woni dendagal ɓe mbimo annabi Isa so tawi ɓen calima noon woni nanggueɓe mbareɓe gaddane kam mbabba ba meeɗani waɗɗede kanko annabi Isa oɗo ɗum ɗo woni ke deftere bible he ko ɓuuri hen hulɓinade ko fof kadi luural gongal kadi ngal jiimi e bible kadi e wonde ɗum ɗo kam en mooli Allah he neɗɗo no foti kam biyo no gonɗini Allah kadi ne rewa gandanɗa hoore ma jomiraɗo goto o ne foti hersude haalde ɗum ɗo e bible ɗum ko bible windi ɗum de Sodome woni gandanɗa Sodome nde ɗo saare annabi Lut nde yanade malaikaji jane mayre pirtinde nde nde annabi Lut dogi nde kañum tan sukaɓe rewɓe tan daƴi hen nde ɓe jeehi ha nder ladde hono bible wiri ni ɓe guuri toon ɓe jiyani hay goto panda duuɓi ɓe gandi ɓeɗo de kamɓe e ni woni dendagal ɓe cikki limanité neɗɗo fof no fotiri ko kamɓe tan keddi hen so ɓe goppiri ni wonde neɗɗo ñifata nde aduna he kamɓe ɓeɗo de sukaɓe rewɓe ɗiɗo de ɓe mbaɗi feere ɓe ƴetti sangara ɓe jarni bamiraɗo mandili lelode mabɓe ni woni dendagal ɓe goni deedi ɓe dañi sukaɓe donc ɓe pawi annabi Lut wadde adultère woni wadde fijje kadi pawi annabi Lut kadi fijjude kadi e sukaɓe muɗum kadi ɗum way kono pornographie ni ɗum ɗon dendagal e kala peeje kamɓe ɓeɗo waɗɓe traduction bible o woni deftere annabi Isa nde ɓe jiiɗi ittude ɗum kono ɓe donki yo iw hana fota fo iwrude ni kala garɗo kadi wattata hen kadi no foti wonirde hen ni joni noon ɗeɗo luure min ko ɗeɗo jiimi toon ɗum ɗo gandumi ɗum ɗo kam wona haala Allah ɗum ɗo kam ko haala neɗɗo o tan waɗi kaɗo haala kadi e ni woni dendagal wona Allah haalani neɗɗo wonde ɗum ɗo waɗama ko neɗɗo waɗani hoore muɗum kadi kañum haalani hoore muɗum nanggueɓe mbareɓe ɗum ko neɗɗo annabi o haali ɗum ɗon wona Allah wi noon e nanggueɓe gadda hen yeesam kadi mbareɓe yeesam mbiɗa daara kadi ɗum ko annabi oɗo wi noon mbare kono hoto mbare yimɓe joguiɓe jelde meɗen ɓe kadi koko annabi oɗo wi noon e donc min ko ɗen luure jiimi e nder e bible wonde dendagal e luure diine ɗe l'islam ɗe mbiɗa ɗe ene woodi eɗe goodi kono noon ɗeɗo luure kam eɗe gona dangereux par ce que wona luure Qur'an o e hoore muɗum ko luure yimɓe donki hawrude koye muɗum kono noon Qur'an o ko woni hen kono selli déjà ɗum ɗon koko woodi ha paari neɗɗo no wawi gollirde ɗum ɗon e dow e ni woni dendagal no windira toon ni kono noon kadi ɗum ko heddi ko interprétation ngaji yimɓe hakkude muɗumen kono ɗum noon kalmi ɗo ko windike e nder bible he donc mbiɗi no keɗɗa ojo e min so tawi woni ɗo e minta jeeɗiɗi mi woppitma e sernaɓe e continue wa yewtidde e maɗa eni woni dendagal ko fate affaire e ni woni luure ɗen ɗon e gaddodiron ayeji kono min ko ɗo kalmi nan pour andi tan minnene banggue bible to mi yii toon luure ɗe gandanɗa hoore ma no kulɓini sanne no fewi ina hersini kadi sanne no fewi kadi bible no heewi defte ha ɓurti fodde wonde capanɗe defte e ni woni ɗum ɗon hulɓini sanne e yo a jarama no fewi weltanama kadi min beltanima no fewi wan noon e udditadema hakkille kadi e ni woni muñal maɗa e jabde kadi arde tawdede e meɗen kadi yewdide e meɗen kadi enen ɗo lewñande kabaruji to banggue men personnel mbiɗen en ñawata en ƴewata ko hunde no woniri holno waɗiri ɗum hoko waɗi ɗum e ɓeten ɗum ƴeewen wonde kadi mbawɗen yiide e nemde ɗum ɗo holko waɗi ɗum ɗo e waɗi wawi wonde e yo ɗum noon a jarama weltanama aɗa wawi arde ɗeɗo namde ɗe mbaɗmi ɗo ko fate bible ko so tawi ko noon woori woni Moussa Balla Déme a jarama no fewi e nunɗal ma teskima e yewtere nde aɗa nunɗi woni aɗa nunɗi ko kalɗa to ko foof ko jiiɗa toon kadi to jaaɗa to kadi a yii toon goɗɗum kadi wonda holliriɗo joni e a dañi caɗele mawɗe kewɗe e dendagal ko fati e diine chrétien tawɗa toon ko tawa mbe Isa ka Allah ha ɓooyi ɗum annuma no fewi hono Isa wonirta Allah ha ɓooyi kadi jaaɗa kadi jiiɗa doctrine de Trinity woni e Père et le Fils et le Saint-Esprit woni ganduɗa yumma Allah Baba Allah e ruuhu Allah e Isa Allah ɗum kadi woni ganduɗa ko caɗele mawɗe sanne no fewi kadi jiiɗa toon kadi e ɗeɗo cimoje ne gara lutodira e banggue ñalɗi e ñalawmaji e ni woni dendagal e duuɓi e kadi a tawi toon gandanɗa hoore ma ko fate e ni woni oɗo biteɗo Yaɓuba o sippiri Allah no woodi nana e nder Linjila nana e nder Tawret ɓe kolliri ɗum ɗon kanko oɗo iila oɗo ɓe mbi o sippiri toon Allah haw gandanɗa fooli ɗum naati ɗo yaltiɗo en e ɗum ɗon foof e ni woni ko casse-tête woni ko kelu hoore woni ɗon bisimilla ma a jarama bisimilla ma e min namdima beele hande oɗo saaha holko gonɗa caggal ne mbiɗa wonde luure jiiɗa e l'islam ɗe jaltinima l'islam e caggal ɗum kadi jaaɗa diine chrétianisme kadi mbaɗa baptisé kadi nattuɗa hen kadi ni woni caggal ɗum ko jiiɗa toon kadi ɓuuri wonde kadi kelu hoore e ni woni dendagal oɗo saaha hande tolni ɗen e wonde holko gonɗa beele oɗo saaha hande ka julɗo mo diine l'islam o nelaɗo sa sallam walla hande ka ni woni ganduɗa ko a chrétien mbo annabi Isa yankoɓe o bisimilla ma eyyi min hande mo gonimi o miɗe e diineji ɗi foof miɗi hen islam o yo chrétien yagal o foof miɗi hen miɗa yaha misida miɗa yaha église miɗa janga alquran miɗa janga bible miɗa juula no julɓe juulirta ni miɗa juula no chrétien en juulirta ni paamimi tan ko hankadin mi ala e zamanu annabaɓe Muhammadu de walla Isa de walla Shuaibu de walla Salihu kamɓe fof holmo ɓe jiidi holko ɓe kaali
kono min hay goto maɓɓe haaldani am ko defte gonɗo ko defte toymi ɗo defte ɗe mi jangande kala hen ko ñiimi ko hakkille am golliranmi kala hen ko nangi hakkille am mi gollira kala hen ko nangani hakkille am mi wasa gollirde kono noon mbiɗa jaggi kam wonde awa hakkille ene andi wonde neɗɗo yo toppito no feewi wadde ko moƴƴi acca ko boni kala ka yiɗa waɗede masa wadde goɗɗo o kala ka a yiɗa wiyede masa wiide goɗɗo o eyyi donc mi wona ɗo no gaccuɗo islam nangue chrétien agal ngal ni ha heddoɗo ene fatta question ngaji mum ene jaaɓa on wonde bible o ene sellide ko chrétien ngal woni gonga de wona ɗon darimi fof ne waɗi penale qur'ana wo yo hadisaji ɗi yo bible o fof ko gueɗe ɗe ganduɗa eɗe mbaɗi gueɗe ɗe ganduɗa ko hakkillam ene nangi ene mbaɗi gueɗe ɗe hakkillam nangani koye diineji he fof gonimi eyyi tigui Moussa Balla Déme a jarama min paami jaabol ma e ngal ɗo namdal wonde hande oɗo saaha holto dariɗa e diineji he beele ko diine l'islam nelaɗo sa sallam walla ko diine Isa alayhi salam e kono de hande a holliri hande oɗo saaha e jaabol maɗa ala hen foto gonɗa wona diine nelaɗo sa sallam ɗe wona diine Isa ɗe kanƴe tati ɗiɗi fof aɗa pratiqué woni aɗa juula no julɗo juldata ni aɗa jangga julɗo janguirta ni aɗa yaaha kadi juulirde e ni woni chrétien no chrétien ji juulirta ni e ni woni aɗa juulira noon kadi hande nannguɗa tan e ni woni dendagal to hakkille ma nangi hen ko foof wonko hakkille ma nangani ko wooda ko e ni woni dendagal ka ambassadeur tan e ni woni dendagal ɗe diineji ɗiɗi foof yo ɗo min paami ɗo sanne no fewi ewa min hankkantini e ni woni dendagal e mi faamingol ɗo jaabol aɗa yinno namde ngal ɗo namdal a namdama ngal e hande ala to dariɗa hande a wiyetake ka chrétien a wiyetake ka julɗo e mi jogui ɗo namdal wonde oɗo saaha wona tan diine l'islam gonɗa aɗa e diine l'islam aɗa e diine chrétien e ni woni dendagal surtout diineji monothéisme ɗi fof aɗa hen diineji gueno goto ɗi woni tati ɗi joni noon an wi wonde won diineji goɗɗi kadi so garoyi kadi aɗa wawi gandanɗa hoorema rewde e muɗumen beele tawi diine ɗeɗo ɗe dewɗa koko jiilotoɗa e majje ko jomiraɗo walla ko aljanna walla ko juste pour plaisir gam yidde tan welede tawi jiiloɗa e majje ko jomiraɗo ɗiɗo diineji walla aljanna jiiloɗa e majje beele ɗum ɗon jomiraɗo on temi ɗum e diineji ɗiɗi foof gona julɗo gonoyaɗa chrétien gonoya to yahude gonoya ga bouddhiste walla gandanɗa hoorema e ni woni diine goɗɗe beele diine ɗe dewɗa ɗe beele kanje eɗe jaaɓa ɗum ɗon e tawi kay majje tonguiɗa mbete ɗe jaaɓa ɗum ɗon so ɗe calnima ɗum ɗon joni hono mbatta yo eyyi bandam eyyi bandiraɗo Dawda eyyi ɗaccu hakke mi jali seeɗa wona sawndema de wallahi eyyi min hangadin wona mbiɗa yiilo ko jomiraɗo haali ko hangadin wona ɗum woni mi yiilade gati jomiraɗo o somi yiɗno mi jokka ko haali ko eyyi o waɗanno feere o nela am nelaɗo quoi nelaɗo o ara malayika jippo awa haalnamo haala o haalna kam elle no waɗiri ni golto ni quoi kono o accirta kam tan e defte kangaɗe e defte ɗe defte bonɗe ne mbaɗi hareji ne mbaɗi fitnaji ne mbaɗi musibaji oɗo sahaba wari oɗo sahaba harmini oɗo sahaba oɗo jihad waɗi to awa mari ɓeɗo ndiwe ɓeɗo mbaɗeni tan defte tan jiɓonirɗe iyan koni watte jaare to garte gay joɗoɗe gummoɗe ɗanoɗe pine kori kuule Allah ay kori ko ni defte ɗe kalta aywa defte baɗɗe kewɗe luure tan ha diwti so tawi jomiraɗo omo yiɗno mi jokka haala makko eyyi wona defte o acciranno kam tan defte tan baɗen defte kangaɗe jarɗe poɗɗe ni wona noon waɗanno ko nelaɗo o nelanno am minnene ayi ɓe o neli mun nelaɓe ɓe kamɓe ɓe ɓurani kam min noon enen fof koen tagore makko kadi wona kamɓe kadi ɓuuri haajede e heɓde nelaɓe hay min mbiɗa haaja e heɓde nelaɗo hannde gati awa haala makko ka tafsiraji muɗum e probléme uji muɗum ne keewi hannde kala bone gonɗo e aduna Allah o hannde ko islam o kala bone gonɗo e aduna Allah o hannde ko islam o gati annabijo wi man ra'a minkum munkaran kala jiiɗo e mon ko harmi falyugayyiruhu bi yadihi e jomum awa yo woɗɗin bone o juuɗe makko joni bone o hoore mum ko hollum lurene hen a tawan ɓeɗo jaaha maroya ɓeɗo ɓen cikki ko mbatta ko ene dagi waktu waɗi
jihadiste en ɓe ngari ɓe keliɗo kaburuji julɓe woɓɓe kadi ngabinoɓe maɗi attaque wonti haare ƴiƴam rufiɗo no feewi gati kamɓe paami ɗum ko munkar ayyan donc hankadin wona mbiɗi yiilo ko jomiraɗo haali ko kadi wona mbiɗi huuli jahannama jahannama mi hulani ɗum mi hulani jahannama kadi mi anda ne woodi mi anda woodani aljanna woni woodi woodani mi anda wona ɗum jiilotonmi ko mbiɗi wuura tan mbiɗi wuurda e hakkillam e defte mi ndaara ko jaggi hakkillam fof mi waɗa ɗum noon a jarama no feewi e min hankkantini e heure mo dokkodirɗen yoni joni noon ni woni mi dañi 1h30 minutes hakkude meɗen e ni woni aɗa wawi kontidinde e dendagal e wonde Abdoulaye Alassane Anne wawi taw ma aɗa wooda ko namdi e ni woni dendagal ceerno Samba Ndour nanɗo e Ali Mouride Fullama ceerno Cheikh Oumar nanɗo ma garɗo gara e luure e jewton e nder luure ɗen ɗon e ni woni dendagal gaddodiron ayeji a salminama a weltanama